Mi sawta on non jama la Guinée o. Nanen kam wonno lanetaade directeur ɗa mi innuno. Mi fewti kañum monsieur Baouri yeetagol ɓe. Il n'est pas encore trop tard. Gaynaali laawaade. Hay yiite noon si sunni acca e ndoondi. Hannde ɗo noon Baouri no fondi o sunna e ndin ndoondi ara wa caali ndi. Baouri, ngurndan no woodi ɓaawo laamu no woniri noon ado laamu ngurndan hari no wooduno. Mi torike on Ceerno Baouri. E accee ka waawon yiltitoyaade e hakkunde jamaa on, si tawii ɗon anndi on felliti ngu laamu ɗo maaydataa e maggu. Si ɗon felliti ngu laamu ɗo, ñande bimbi ngu yani, on immoto jindon e ley ngee naange la Guinée, tippon e hoore ndi leydi la Guinée. Si ɗon felliti ɗum, monsieur Baouri, laawaaki fii o yeeto CNRD, hey, mi tuutataa, mi ñaamita. Hey, so waray lan, waray lan, kono mi waɗataa kon ko eɓɓuɗon ɗon. Hey, kon ko fokkintinɗon ɗon waray yimɓe. Hey, kon ko eɓɓuɗon ɗon, mi feppondiraa e muuɗum. Hey, kon ko faalaɗon waɗude ɗon, moƴƴanaa leydi ndin. Si laawaaki monsieur Baouri, immee wowlanon ɗum CNRD. On luttay e aduna, on luttay wonɗo neɗɗo wowleteeɗo fii muuɗum haa ñande. Kono billadhi nafsi biyadihi, si on jooɗike ɗo, CNRD gollitiri on nanngugol mboddi. CNRD tuunini on, o yehi on waɗi kon ko tawno hankin, o wi'uno waɗata, rewee fure mooɗon kam. Ah! Monsieur Baouri. Tana njano no fokkitani on goy. Tana no njano no fokkitani on. Parce que onon na la Guinée ñaawete ɗon goy. Ko wallahi ina la Guinée ñaawete ɗon, onon ɗo fof luttiɓe e wuurugol. Billahi, wallahi, tallahi. Onon luttooɓe ɓen fof ɗo wuuri, wallahi na la Guinée ñaawete ɗon. Tribunal spécial moƴƴinte fii mooɗon ko ɗon ñaawoyte ɗon. Ɗii non ɗi wowluɗon ɗo, monsieur Baouri, ɗi heddi ko onon tigi wowli, inni ko droit constitutionnel. Wonnoo ko citoyen ɓe ɓe waɗi. Ko onon kadi wi'unoo ko ko Dadis wowli ko waɗi si yimɓe ɓe yaltunoo. Awa onon non hannde ɗon wowlude ɓuri ɗin ɗi Dadis wowlunoo. Parce que Dadis ko wi'unoo ko si mi jokkaama mi immoto mi présento, mi tayteni o. Hannde ɗo non Ammara wi'i alternative on, c'est-à-dire goɗɗo goo alaa sinaa Mamadi. Mamadi yaltaali wi'i na goonga. Mamadi yaltaali wi'i waɗata. Mori Konde immike inni kandidaajo CNRD on ko kanko. On démissionnaali, o wowlaali hay huunde. Ko billahi, wallahi, tallahi, mi répéti kañum kadi. Fii yo nanu moƴƴa. Faamu moƴƴa. Ko wallahi, ko tribunal spécial waɗete hoore mooɗon, na la Guinée ñaawete ɗon. Na la Guinée kadi sokete ɗon, onon luttooɓe wuuruɓe ɓen e mooɗon. Ɗum ɗo, mi wowla, mi fillitoo kañum kadi. Ko wallahi, ko ko fokkintinɗon ɗo kon, e ko fokkiti kon e hoore mooɗon, ko billahi, wallahi, tallahi. Onon luttooɓe wuurooɓe ɓen e nder muuɗum, ñaawoore mooɗon nden na la Guinée nde waɗata. Parce que ñaawoore nden la Guinée go'o, nde holli wondema nde nafaali, ko ɗum waɗi si waɗɗon ɗo. Alors que non ko yaggingol nde waɗira. Go'o. Ɗiɗi, hannde ɗo fof yii ko wi'unoɗon kon, justice on wona e boussole on, hannde ɗo justice on woni jullere mooɗon ɗon, ɗon jooɗi e hoore mum, ɗo waɗde ko faalaɗon. Sabu ɗum ɗon, justice ji, tribunaux ji la Guinée ɗum ɗi woni incompétent ñaawugol on ɗiɗi. Troisièmement, crime de masse mo fokkintinɗo waɗugol on. Crime contre l'humanité mo fokkintinɗo waɗugol ngol. Waɗay tawa tribunaux ji la Guinée ɗin ɗi wonay kadi doublement incompétent ñaawugol on ɗiɗi. Dernier et non des moindres. Flagrance ko waɗɗon kon, jawle la Guinée tawɗe ɗen hannde ɗo ko kanje woni enjeu on. Ko ɓe innata kon les terres rares wonɗe la Guinée ɗen. Ko on fof ko ma nannge ɗon, waɗe ɗon o respect si ɗum ɗo waawa hettaade. Mi anndina on non, o wi'eteeɗo Soros, mo tawata ko on hoolorɗon. Ko wonno ennemi juré makko kanko Donald Trump. C'est-à-dire concours de circonstances ji hawtindiri. Non, c'est que miɗo, ko ma min mo taw mi jinda seeɗa quoi, ka nder salle kam woni nder ɗo taw, ko ma mi jinda, parce que mi wata jooɗaade, ko ma mi ñippa. Miɗo yiyata on to mi yahata ka information ji men jonnude, kono mi wawata freinude. C'est que ko ma mi immo, mi wawa kalmude hoore an, hara mi furnitaali. Et ça, c'est l'une des communications les plus difficiles mi mari hannde. C'est dire miɗo mari ko woni e ƴufude an. Ko mi faala yo anndo, kono miɗo yeeta na ya wowlu. Ta wowlu, sa wowli ɗum ɗo, c'est que a duwaka feƴƴitaade morceau, na ya yaw au-delà. Ko ya yaw haa e nokku daroɗa. Jooni noon ɓe mi faala yewde ɓe, mi faala e ɓe faamu. Wonɓe bonnude ɓen, ɓe faama, ɓe yilto, hara ɓe waɗaali. Wonaa ɓe bonneede ɓen, hara ɓe yahaali, ɓe tawto e bonɓe ɓen, hara ñande waɗi rewa e maɓɓe kamɓe kadi. Mi anndaa si ɗon faamude ɗuyto ɓeydu mo mi woni e waɗude o. C'est-à-dire, hannde ɗo, guerre monde on fop ko ressource e richesse. Goɗɗo ari jooɗike e laamu ka, wii o waɗay expansion. Kala ko wiyetee jawdi, ko wiyetee hoore leydi ndin, o waɗay junngo e muuɗum. Jooni, non, c'est que ça va, aren.